hani baɗɗel wona hen 2 sawdiya e ɗumɗe weltare nde juutude kalde sala fal yaya e ɗumɗe Diallo Amadou Siley Dakar Alassane e Ba Harouna Adam Diallo Ousmane Mamadou Ami Badel Mengar wona hen kacol sango yiye weltare ande bandiraɓe koppeli Diallo Adama Demba Fulɓe Biri Bara Banjil Beleri Kalkimeje Baba ɗum ko son gontare tom so kalidu Samba wayni tani woye capital ɓuri kayni oksor wa Alkasi Mouhammad so Samba Ahmad wayni tani e Ba Alassane Mouhammad waɗa hen 200 uji e temedde ɗum e weltare moon no bandiraɓe